bandiraɓe min calmini on goto e mon kala inde tawi kadi ne wondi e yettode mum sibabude andunode ko wonno ɗo ko andunode ko wuurano ɗo ko e andunode caɗele gonɗe ɗo ɗe so tawi Allah ittani en ɗe e ballal Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye mo ganduɗa ko ɓiɗɗo wuuro ngo eɗen kaali yettude Allah en calmini préfet jooɗiɗo sara men ɗo ɗum ɗo koye tinnare mawde woni ko ɗum seeɗa keɗoniren seeɗa sabu eɗen gandi ɗo préfet hande ko kanko notaniɗo préfet Fande Kane kanko notaniɗo gouverneur région de Matam kanko notaniɗo ministre de l'intérieur kanko notaniɗo président Alaji Macky Sall wadde ɗo ɗo jiyatenmo en jiyanimo kanko sous-préfet Mbaye jiiɗen ɗo ko président Alaji Macky Sall jooɗiɗen e nde o jonna eɗen weltanomo eɗen jettamo eɗen jarnamo kono eɗen mbawi wiide ɗum ɗo kadi koye guuleji makko jeeya so tawi omoɗo rapport makko caggal nde o jogoyi immade ɗo wono Allah yawno e kala moƴƴereji ɗi o watno e sous-préfecture mo wuuro Siidi o wattata hen wuuro Foumy Hara Demboube e saaha aɓɓe dañi forasuji tati taw koye saaha aɓɓe gonɗo ɗum o wawi ɗum famorade wadde ɗum ko teddugal ma ko wune ma kono woppude haaju makko hande ko ñalawma golle so tawi no ɓesgu ngu wonani haaju makko ɗum ɗo wonano yidde makko hokkata bureau makko o ara e ngeɗo nango ko climat de verre makko ara o joɗɗoɗo enen hande ɗum korefi a jarama a rokki min teddugal yo Allah teddina eɗen jetta kadi maire nokku o ko ni woni wonde maire so tawi a ɗaɓɓani nokkuma hunde a ronki wawde waɗandeɓe Allah walli goɗɗo ari ene waɗan on ɗon nokku gara jetta on ɗon kolla wuuro ngo koko jinnomi wadde de oɗo itani kam waɗani on komi waɗani on maire ari premier adjoint ari deuxième adjoint ari mbiyen conseiller ji makko ɗiɗi rewɓe nanɗo firti ko o wonɗo hande e jonde nde wadde maire so ni mbiyen maire Allah jarama o jarama min tini teddungal ngal e bismango yo Allah selin doole en calmini almami wuuro ngo en jettimo sanne guila ɓamɗen arde ɗo guila garɗen ɗo gañɗen ɗo ko jamma hakkude Fouta e Guéye eɗen gadi yettinde wuuro Foumy Hara hakke on ɗon ñalawma ko welno ñalawma ko tedduno woni biyowo neɗɗo wawa dawde Madina Gounass humta haaju e Fouta joftoya Madina Gounass demin gaddata ballal amen garnal e Fouta e yamirade ka Abdoulaye Wolle Ndiaye min dawi ko Madina Gounass min ngari horko jare min dokki o forage uji ɗi min ngari ɗo min dokki on forage uji ɗi ñande hen min jofto e Madina Gounass amin mbawno wadde ɗo balɗe je balɗe jeegom walla min gon ɗo ballal mbaɗa jago mi ala hakke ko teddugal ngal mawni min mbayno Thierno Madina Gounass min gara min dokka on min koota min kalno min ngari kadi min jofti e makko min mbaɗi ɗum gila nden kanko almami kala nde garɗen ɗo o jakkoto en o bismo en kadi o walla en ittimo ɗo joni ko yaade juno bisbaro ɗum noon almami e jarami enen jetta kadi joom wuuro ngo neɗɗo mawɗo tedduɗo guittanɗo en gueɗal kadi sanne gantuɗo ko waɗa ɗo ko hon fayide mum kanko joom wuuro ngo omo andi fayide ko waɗa ɗo ko ɗum waɗi o serani e kala saaha e noddude en téléphone e hirjinde en e sembinde en e jardude en e nulde en kadi e ka Abdoulaye Wolle yo en jetti ɗum ko waɗɗi ko wona ko famde gila golle ɗe gasani ɗum noon joom wuuro anne kadi e jarama amin jetta galle Ndiaye ɓe taweteɓe ɗo e Foumy Hara Demboube ɗo ganduɗa ko ɗon Wolle Ndiaye dawi yimɓe Mauritanie nde o woni toon nde haw yiɗi ferde Madina Gounass o immi Mauritanie kadi o arti ha ɗo e Foumy Hara Demboube yo fuɗɗi yaade Madina Gounass eɗen jetta nen Sila Ndiaye walla nen Kajjat Ndiaye no mbiruɗon onon mo ganduɗa kam woni sababu ɗum ɗo foof sabu kanko immi ɗo yimɓe Madina Gounass o yiɗodira toon o andodira toon o yiɗodira toon o arti ɗo ngal jokkodiral jibiru ko heddi ko foof kanko noon e miñira e makko e mawnira e makko gila e wonɓe ɗo ha e wonɓe Zambie so en jimpi tan en jumat ko wayno Demba Ndiaye en Adama Ndiaye en e ko wona kamɓe fof goto men fof en lokki en kala teddugal wadde galle Ndiaye ɗo on jarama wuuro Foumy Hara Demboube rewɓe hen e worɓe sukaɓe hen e mawɓe e kala ko tawete e ɓesgu mbaraguel mi sigi ko noon mbiyaton on fof on jarama
amin jogii weltaare mawnde e jooɗaade ɗo hannde oɗo tihiide caggal nde kaw Abdoulaye Wolle Ndiaye ƴetti hoolaare mum fawi e dow amen o wi kam Abou min jeyaami ko Foumy Hara ko adi eɗen ngara ɗo ko ɓuri heewde so tawi inni Abdoulaye Wolle tan notatamo ko Fimmo o wi kam Abou mimi jeyaa ko Fimmo ko nenam jeyaa Fimmo min jeyaami ko Foumy Hara wadde ɓay ko Foumy Hara o jeyaa mbimi kaw mbaɗinen Foumy Hara naaɓe ha ande ko Foumy Hara jeeɗa o wi ɗum noon nawɓe forosuji tati mbaɗanaɓe ɗum gonne caɗele ndiyam mi sigi ɗum yimi hande noon kaw Abdoulaye Wolle Ndiaye omo andini on ko addani on ɗo ko seeɗa e ko yiɗi waɗande Foumy Hara omo andini on ko ɓesguymo ngo ko ɗo o jeeya omo wiya on noon yo ndiyam ɗam ɓuɓon yo on jogoro ndiyam ɗam jam amin omo wiya on kadi yo on ngandu ko waɗa ɗo ko onon waɗana hay goto waɗanaki omo wiya on noon ko waɗa ɗo ko yo on ndendu ɗum e bandiraɓe mon wonnoɓe jeeya hanki tawi hande arani ɗiɗo forosuji tati mbaɗaɗi ɗo e Foumy Hara Demboube hande o ina mbawi yarnude Jamwel ina mbawi yarnude Joɓɓe ina mbawi yarnude Mbour Sidi ina mbawi yarnude Foumy Hara Demboube yarna Foumy Hara Joɓɓe yarna Foumy Hara Jamwel yarna hay Mbour Sidi naaɓe yarnannoɓe onɓe o wi on noon woto on jejjit Foumy on jejjit Mbour Sidi naaɓe kamɓe dokkatno on ndiyam fodde koɓe dokkatno on ko kon fonnoɓe yobde o addani on sabu Allah mo addi o wona yen kuuɗoɗo ndiyam ɗam e sabu Allah o kanko waɗi sabu Allah o wasani on forage o waɗani on satoji tati sato hen kala ko 10 métre cube kañƴi tan soɗi ndendi ko 30 métre cube e nder ɗum ɗon noon o waɗani on kadi solaire oni nangi he ko ganduɗa wona kuuran ko nangi kono noon so tawi hunde boni ɗo so tawi en kuutorima ndiyam ɗam en joɓani walla en mbaɗani juɓɓuɗi moƴƴiri so tawi boni hottoronowo en alay sago ƴeewani comité mbaɗen juɓɓuɗi moƴƴiri kalnen joom wuro ko an Allah rokki teddungal ngal wonde joom wuro ngo kono ganda wonko hunde nde ganduɗa ko laamu nan jeeyi ɗum ɗo ko laamu jeeyi ɗum to laamu jeeyi ɗum ɗo mbatta ɗum e juuɗe maire watta ɗum e juuɗe sous préfet watta ɗum e juuɗe préfet watta ɗum e juuɗe gouverneur watta ɗum e juuɗe cardinal ndiyam ene leydi hay to président ɓe gartira e maɓɓe kala koɓe mbaɗi ɗo e ndiyam ɗam no fotta wawde ha moƴƴa ha yooɗa ha garɗa ha disa e nder men ɓe mbaɗa kala no moƴƴire mbiyen mbaɗi e juuɗe so Abdoulaye Wolle ari ko wallodirde e julɓe ɓe wallodirde e miskineɓe ɓe kono kadi e wallodirde e laamu ɗum noon wallodiren hen noon maajo kalna maire o wallodira e joom wuro walle beele ko adda ɗo ko ene hisa janggo so tawi hoore rubin boni taw eɗen mbawi fewnande koye men so tawi pano goto boni eɗen mbawi changande koye men wasa wonde tan jogoɗen ɗo e hitande duuɓiɓe bona kadi mbiyen Alaji Abdoulaye Wolle ko pewnoɗamin ko boni ala won miskimo teddungal kanko Abdoulaye Wolle so hunde boniɗo pewniten so ari mbiyande pewnuɗon nde ɗum ɗo pewnɗon boni ɗum ɗo min pewnti ɗum ɗo min pewnti o anda ndeke sen dokkama goɗɗum ko wona ɗum ɗo ma en moƴƴi wallahi o so rokkiɗen ha en gasni en moƴƴinani ɗum boni ha natti wade no wano oyo ɓeyde dokki ko ɗum ɗon ɓen ɗum noon tinnoɗon minen saaha fof min ngara hande gawi fouti hande gamin koɗi kala nde min gari min taw ko ɓuuri ko wonno ɗo ko woni ɗo caggal ɗum kanko Abdoulaye Wolle omo wiya kala ɗo waɗi ngalu makko omo ñaagonde kawral laata ko ɗon kala ɗo kawral laatay ko beccoro renno feccigo ko ayigo kala nde pecciɗen poole ɗen piye ɗen taw ala hay hunde ko mbawɗen hen so en jiiɗi juma e baba en goni gotum kala ko jiiɗen on waɗane on sin pecci moƴƴani so tawi ngalu ardanno e yimɓe ko ha walla ɗumen so tawi hoddirama o addi ngalu ngu fecci hen ala ko jeeri ɓeydiɗen jiiɗi juma e baba ɓeydiɗen wonde gotum en jetti musidɗo men Ibrahima Ba mo ganduɗa kañum golli ɗeɗo golle kanko e dendagal waldi e makko o waɗi hen darde tirno wirini fodde lebbi 9 bawɗi walla lebbi 9 onon ɗo e Fouta ko min addimo ɗo wona entreprise makko addimo ɗo wona golle goɗɗe gaddimo ɗo ala ko min Abou Ndiaye addimo ɗo o ari on gollano Fuutakoɓe Allah jarama o jarama o waɗi hen ko mawri o waɗi hen ngalu makko o waɗi hen warñe tinnare makko ha ɗeɗo golle jettima ƴetti ko bandiraɓe mom woɓɓe kadi keeɓi Jamwelinaɓe keeɓi ɓeɓe ganduɗa ko joɓɓenaɓe keeɓi hande amin jara e nogas e tati forage mawɗo e Togos e nder département Kaƴel ha yettimo Ourossogui ten ko yarata yesso hawleɓe no jooɗiɗa amin ñaagui duwaw
amin ñaagi on duwaw no feewi sanne goto e mon kala ne duwanto kaabla walla Ndiaye duwuji duwanto ɗo ɗon ko sohli kanko ɗo sino ko kanko wonno ko wiyata wonin mbaɗne o wiyata min ko Allah mbaɗinat ɗum mbaɗi o Allah hay hunde sohlani so wona Allah jarama so mbi jaro yara moƴƴimo jarama jarani nen non duwanɗen mo eno mbimi ni en ƴetti wuro ngo fof en ƴetti jaadi ɓeɓe men Demba Ndiaye en Samba Ndiaye en dendagal wuro ngo e mbadi kuppiden min somin jogino ko ɗum ɗo kadi min kalat min mbi on ɗan on jarama e teddugal ngal jiɗomin ɓami arde ɗo ha e han tijiɗe ala nde min gari ɗo on jaɓɓaki min ala nde min gari ɗo on teddinani min ala nde min gari ɗo on dusani min ɗo noon ko fuɗɗode so Allah jaɓi goɗɗum nani jeese men gannon kadi ko fewti e berɗe mon ɗe ko fewti e golle berɗe mon ɗe min nannama ɗum wiya ko ɓoyi amin e projet so Allah jaɓi min ɗamini kadi mo fewman so hawle nder jomiraɗo caggal ɗum oɗon ñaagui nde mbawta watte ɗo e force uji mon ɗi mi yamiri kanko Ibrahima Ba yo toppito balɗe mbaɗe e force uji ɗi beele jawdi min ɗi kadi wawa ɗum husrade so hawle nder jomiraɗo mi yamirima kadi so tawi woni wuro takkima ɗo ganduɗa ndiyam kam ne wawi yettade toon taw wona forage kan darne ɗon yo mbaɗ tiwoji ha yetto ɓen ɗon guure ma husanaji ɗum fof mi yamiriɓe kamɓe haalane ɗum ɗum ɗon ɗam meɗɗi koye mbiyen Allah jarama on jarama sino ko sokaw min gondinen ha weeto sibabun amin beddi mbiya on fof bandiraɓe teddiɓe labbo anne kadi a jarama yimɓe min artira ha ɗo kalne min gari a amati kadi mbaɗi noon en jetti nalangue men Partie Samba Diop en jetti bandiraɓe men jayndiyankoɓe min ko ɓeɗo moni fasiraba koye maɓɓe jeeyami koye maɓɓe gondumi koye maɓɓe gurdumi koye nder maɓɓe kadi gonmi min komi jandiyanki gandaɗo koye maɓɓe gandiɗami kamɓe ɓeɗo fof hay goto kalis andani ɗo hay goto yiyede addani ɗum ɗo kamɓe fof addiɓe tan ko dusde jaydiyanke kono maɓɓe wonko rokka e teddugal so tawi jaydiyanke bande rokkama teddugal daro ɗon mballo ɗum yonnude golle ɓeɗo fof ɗum andi ɗon on jiiɗo WINNDERE-TV on jiiɗo Wolle média on jiiɗo Timtimol on jiiɗo radio Fulɓe on jiiɗo Partie TV on jiiɗo Dakar média on jiiɗo galle moɗo RTS on jiiɗo TSS TV holko heddi e nder Sénégal kamɓe fof ante gandi ala ko addiɓe kamɓe fof so wona dusde bandiɓe jaydiyanke o journaliste o yoɓe yonnude koye ɗum on fof Allah jarama on jarama no bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama yen gartu ɗo ko ɓoyani garen jambeni jewɓe dokkude joni allahumma salli